weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to fasudeɓe to korkaƴela to basambula to gawinane to luuma ñalbi to ɓoye ɓaleje to kuñankari to fasudeɓe to guetema ko on takkusan juula ha e nder duɗala ceerno abou ahmad bachirou ba to a woyni beyrouta e ko taari ɗum kala ha to duɗala ceerno bachirou ba to gurala abdoul kawele ko taari ɗum kala kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi mauritanie hoorejo jagoɗɗo e leydi ndi hono mohamed wulbil ali o ardima ñalawma aljuma hanki o batu ko fati réforme jangde école aji e nder leydi he to leydi sénégal to jeere witede har yallah e nder madina bayi ko cumu musgu waɗi toon fodde kantinaji kewɗi cumi hen ha wonti curki to leydi mali dadiɓe leydi france ɓe hinde barhan tawateɓe e nder sahel ɓe kolli tigui wonde ɓe joori ɓe jooɓima fittaɗum biyetenoɗo Umaru Mobo moydi on noon ko kañuma wonno tigui mawɗo fedde dartinoɓe wadde bomboje e pettoje e laabi to leydi Côte d'Ivoire ko ñande 16 e 17 yarkoma woni congrès mo oɗon biteɗo Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ni yuɓɓinta on ko nder on congrès noon maw ɓayyini hen kadi ko fati e lancement landa makko kesa kawtafi e oɗo saaha joni to leydi Sierra Leone Julius Maada Bio ko hoorejo leydi ndi o holliri tigui ñalawma hanki o wonde e nder tunorgal leydi ndi kala ko fate ñawo kulala wargo ñawore wargo ittama ha laaɓi to leydi Tchad biyeteɗo Djibril Assalin ko gonnoɗo secrétaire général syndicat ji e nder leydi he dognoɗo e saaha laamu Idrissa Déby Itnou fodde duuɓi sappo caggal leydi o arti aljuma hanki o e nder leydi makko Tchad e erango hoorejo leydi ndi e mbadi transition to leydi Nigéria ko babiraɗo goto jaaɗo alteret liggotnoɗo e poste jaaɗo alteret caggal de noddi sukaɓe ɗiɗo rewɓe gam yidde welnude fittade mum to banggue goofi Allah ko on tigui wasi fittade mum e saaha wonno e beelamma fittade muɗum to RD Congo woni république démocratique du Congo kollana ndiyam walla mbiyana bateau yuytona waɗi ko famdi foof fodde capanɗe jeegom e fodde waɗi hollirama ko famdi kala capanɗe jeegom e jeenayyi neɗɗo mayɓe goskiji mumen jiitama fodde capanɗe joyyi e goho mayɗo yiitama capanɗe jeegom e jeenayyi ko majjuɓe melew capatoto e jeenayyi o yiitama ene guuri Allah dandi ɗumen to leydi Libi dandiyankoɓe jeegomo mbarama e nder camp de détention mo Tripoli lamorgo leydi ndi kabaruji men joolam jaɓɓeri so waktu ken ma jaaha to leydi Iran to leydi Afghanistan ha to leydi France bisimilla mon e ketki hotodirte joni jamiɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Mamadou Hammadi Sow to yari male ko miñuma duttiɗo Samba Hammadi Sow to yari male ko miñuma duttiɗo Demba Hammadi Sow to yari male ko miñuma duttiɗo Pate Samba Diallo to yari male wondude El Hadji Bano ko Ilman Juma mo yari male ko kawmuma duttiɗo Samba Bokara Diallo to leydi France wondude Ali Sadaba to France e Oumara Mamadou Sow to Dunde e biteɗo Pate Gala to Appe wondude e Bala Diallo to Bala Diallo to Bamgol wondude e Salifa Oumara Diallo ko ɓi duttiɗo e Haruna Oumara Diallo ko ɓi duttiɗo Alassana Mamadou Sow to leydi Gabon ko ɓi duttiɗo jettinɗo wulango eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo Habi Hammadi Sow noon yalti aduna koto yeri male o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati ko aljuma hanki o yalti aduna ko ñalawma hanki o kadi o wira ɗon to yeri male dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heɓlo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji man faade ɓesgu makko kala e koreji makko kala nde Allah yurmotomo yaafomo haadam aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala
ɓatake jam gonɗaɗo Salifa Oumar Diallo ko ɓi duttiɗo Demba Hammadi Sow ko banduma gorko duttiɗo Samba Bokar Diallo ko ɓi duttiɗo Baba El Hadji Ban imama Juma Yirimale ko kawmuma duttiɗo Pate Samba Diallo wondude e Mamadou Hammadi Sow to Libreville Gabon ko ɓi duttiɗo jettinɗo wulango o eɓe gullo bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue bandiɓe debbo hen banggue baɗiɓe hen banggue biyetenoɗo Habi Hammadi Sow yaltiri aduna ko duuɓi jeeɗiɗi o yalti aduna ko ñalawma aljuma hanki o to Yerimale Fulaɓe ko aljuma hanki o yalti aduna dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko kala e jinnaɓe kureji kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira jeenaya lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba enen nangani en to banggue karallagal ha mbawen yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinare ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma kikiɗe hanki o jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho wonde ko ujunere e temedde jeeɗiɗi e capantato e yimɓe ɗiɗo ko holkisano e nder holkiso he noon hen capantato e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa covid 19 e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe nayo kefti cellal mumen paati galleji mumen neɗɗo goto ko hen hawrela diala ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie Mohamed Bilali ko Mohamed Awul Bilali ko hoore jagorɗe leydi Mauritanie o ardima batu taw ko batu rendingu faade jagorɗe tolɗaɓe noon ko fate ko wadde kay e yurnitade jangde nder leydi Mauritanie batu ngu noon ko aljuma hanki o to primature woni to bureau ji makko to premier ministre to ko toon tigui ɗiɗon batuji ɗon batu ngu waɗi wona batu noon ko toɓe ko halfinaɓe kay ko fate réforme de l'enseignement woni tigui réforme jangde e nder leydi hen ɓe kaali toon noon ɓe laabi kay ɓe kaali toon e oɗo saaha joni laabi peraɗi e peeje ƴettade kay ko fate réforme woni tigui yidde hessitinde e moƴƴitinde heɓɓitade jangde Mauritanie e oɗo saaha joni e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi biteɗo Ismaïla Ould Cheikh Ahmed o joddima aljuma hanki o to om e nder leydi Italie e nder leydi Italie to yano tawtoriyede batu taw ko batu watto ngu tataɓi woni conférence to conférence noon taw ko ministére uji conférence ministériel to Italie woni Italie Afrique taw ko ven jonde hakkude leyɗele Afrique ministére uji mum hakkude muɗum e leydi Italie ɓe mbawi tigui tawtorede kanko wawi tawtorede nden jonde e saaha o yano tawtorede nden jonde noon o joddima toon e président woni hoorejo commission fedde union africaine hono biyeteɗo Moussa Faki Mahamad noon ɓe jewtidi ko heewi no feewi ko fati kay ɓamtare dongre Afrique ko fati ha tengti noon to banggue ɓeydude tekkinde nden ka e kisal e nder dongre Sahel ene tawtora jonde nde noon ambassadrice taw ko debbo ambassadrice joɗini ɗo leydi Mauritanie to Rome biyeteɗo son excellence madame Zeynabou Mintou Eli Salem wondude e Bala Amadou directeur de l'Union africaine et de l'organisation régionale africaine au ministère des affaires étrangères e wondude Mohamed El Hassan Wullebad on ko directeur du cabinet hoorejo commission fedde union africaine kabaruji men ɗemgal pulara seno wimete leydi Mauritanie koto Sénégal paadena to pont biyeteɗo Sénégal 92 ko sagata gorko tokoso jaro duuɓi nogas fera toon noon ko heno heddi hen wasi fittade makko ko camion ferimo to camion ferimo pont Sénégal 92 noon waɗɗani Parcelles Assainies
min ko kikiɗe hanki noon sanga 16h woni 4h kikiɗe ko ɗon tigui camion ferimo e saaha ka taccanno goudron omo rondi bottari ko ɗon chauffeur o ferimo ko ɗon e ɗon wasi fittade makko chauffeur camion noon ko ɗon tigui fuppiti dogdum kono noon hollirama kanko nawi hoore makko to police mo Parcelles Assainies andindeɓe kay wonde o waɗi accident o yoɓima fittandu neɗɗo ha joni kabaruji men demgal Pulaar jiyan ha to Kaolack cumu kulɓinigo waɗi to jeere Haryalla e nder Madina Baye nder Madikene ɓuura noon kantinaji sappo hollirama tigui cumi hen ha wonti curki marchandise uji kewɗi e koppereje kewɗe yaadi hen dondi yaadi hen oɗo saaha joni yaadi curki hono no holliri kay hono ɓe kolliri tawnoɓe cumu ngu ɓe kolliri noon eɓe cikki tan koko wiyete court circuit woni mas courant ko kañum foti sabade nguɗon cumum losgoji noon nana uddita hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka aseta hande on ɓe kuccodiri e ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboɗo covid 19 yarata ɓe kolliri noon ko 1979 neɗɗo kolkisa e nder waktuji nogas ene ya cakkitiɗi ɗi e nder holkiso hen noon ko hen yimɓe nayo tawa tigui ko fiɗaɓe mboɗo covid 19 kamɓe nayo kala koɓe ka communautaire woni hay goto mabɓe anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellaɗo ɓe jeegoma ɓe cellana ɓe jeetato kepti cellal men paati galleji men jeegomo ne tampi sanne ma ballitede banggue fofango tarta noon kawrela diala e ñalawma hande o leydi Sénégal ene yaara doggol winditiɓe corona ɓe ƴettima 7.3 ujunere e 1.9 e yimɓe joyo e nder ɓen noon 7.1 ujunere e 1.9 keptino cellal men hano hannit ni ujunere 1.8 e jeetati ko ɗum woni ko hawrela diala ñalawma hande o nder jokli leydi he kala tinaɓe wonduɓe mboros coronavirus tawteɓe juuɗe e safroɓe koɓe 4 e yimɓe joyo kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal koto Mali paaɗen laamu transition ngo Mali tawi kadi ko ɓuuri hewde ko militaire uji tawete hen e tawete e maggu kolliri tigui wonde koɓe yuɓɓinoɓe ko witede assises national woni tigui jonde disnodirde ko adi kay koɓe jaaha sumgoji hooreje leydi wondude e sumgoji sharɗiyeji kala jonde ɗeɗon woni des assises national de la refondation ɗen noon hollirama tigui ɗen noon de la fondation puɗɗoto tigui ko ñande nogas joyi lewru octobre ha nogas e goho lewru novembre dartoɗo ɗum e nder jonɗe he noon maɓe kaal hen tigui ne yakora maɓe kaal hen maɓe kollirte yesso yimɓe kala wonde kay ko fati e sumgoji hooreje leydi e sumgoji sarɗiji kala tijjaɗi kay e oɗo saaha joni dawol men nangga ma dirtine ha yesso ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men Barkhane ko dadiɓe leydi France tawateɓe nder Sahel ɓe kolliri tigui wonde ɓe itti fittanu biyetenoɗo Umaru Mobo Modi noon ko kañum tigui wonno mawɗo ɓeɗon kay fewnoɓe e tufotoɓe bomboje e dow laabi woni tigui wiyete spécialiste dans la pose des mines artisanales ko aljuma hanki o jeetati lewru yarkuma ɓe jooɓi fittanu makko o wara noon ko nder leydi Mali tawa kadi waɗɗani keerol hakkude mum e Burkina Faso ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade ɓayyini communiqué mum tongode 1.85 ko fate mborosa covid 19 on communiqué noon ko aljuma hanki o ɓayyini ɗum ɓe kolliri tigui ujunere 95 neɗɗo kolkisono e nder holkiso he nogas ngo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellaɗo ɓe jeegomo kepti cellal men goto hawrela diala 60 nana antiri hen e nder cuuɗi cafriɗi hen jeeɗiɗon tampi sanne ma ballite to banggue fofango so tawi noon ko wonɓe nder galleji men keɓa toon safaruji men wonduɓe covid 19 ko ɓen ko 141 leydi Mali ñalawma hande o eɓe jaaray 15 ujunere 115 neɗɗo winditiɓe doggol corona hen 15 ujunere e 160 keptiɗo cellal mumen 153 ko ɗum woni ko hawrela diala habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni sono mima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paaɗen Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi o holliri tigui ñande 16 octobre gonɗen ɗum ma waɗa ko wiyete ma jooɗo congrès makko e nder congrès he noon holliri tigui ma waɗi hen ko wiyete lancement ko fate yidde andinde yimɓe kay e oɗo saaha joni ko landa makko inde muɗum kawa tafi e oɗo saaha joni kanko Laurent Gbagbo noon ko kanko tafno landa wiyete kam FPI kawa geddi e oɗo saaha joni saaha nde wonno e kasoji kan landa noon ko bite
biyeteɗo Pascal Afingassa kañum tigui hettino e landa kan ko arti ko noon holiri tigui yidde makko ko tafde landa makko kanko taw ko landa ko tafani hoore makko kaɗo landa o ɗaɗa ɗum Pascal Afingassa ha laaɓa guila 2013 noon faade ñallungue hannde teskama tigui landa wiyete ka FPI woni landa ka o joguino kam e ka heewi caɗele oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar fenumima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Sierra Leone paadena laamu leydi Sierra Leone fellititi ƴittude ha laaɓatu e kutugal gal muɗum ko fati e kuulal ñawore wargo aljuma hanki o ɓe laatima leydi cakkitidi kay e oɗo saaha joni ittude ko wiyete peine de mort woni tigui kuulal ñawede wargo indira leydi hen Julius Madabi o ko hoorejo leydi ɗi o waɗi discours makko e nder discours honen hollirde kay wonde oɗo saaha joni leydi ndi serti haala tunorgal leydi ndi serti ha laawi ngal ɗon kuulal taw ko kuulal ñawore wargo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sierra Leone ko leydi Tchad paadena Jibrina Asali ko gonnoɗo secrétaire général woni koolal kuuɓal fedde witede union des syndicats woni feddere ndinde dendagal syndicat luji woni hujjikantoɓe tawteɓe nder leydi Tchad ɗe saaha laamu Idrissa Déby Itno dognoɗo kayne moltuji caggal leydi kene ɓuura hande duuɓi sappo o arti aljuma hanki o noon e nder leydi makko to Tchad o arti noon taw kadi koye erango gardiɗo leydi ndi e mbadi transition taw kadi ko biyeteɗo Mahamad Idrissa Déby Itno ɓi Idrissa Déby oɗo gardiɗo leydi ndi oɗo saaha joni kañum waɗi erango faade dendagal ɓen dogɓen e moltuyi kala woni tigui ɓeɗon witeɓe de exilé politique e dendagal dognoɓe ne diddani jalti leydi ndi kala moni kala nde wawata artude hano hannirta ni e nder leydi mi taw kadi ono diɓe koye kaldigal kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Tchad paaden koto leydi Nigéria babiraɗo goto noon liggotonoɗo taw ko jaaɗo altraite liggotonoɗo e ni poste woni service postal mo leydi Nigéria jaaɗo altraite o wasi fittade makko e sa kay o wonno e beelam fittade mum taw kadi koye goofi Allah o adduno noon ko sukaɓe e ɗiɗo rewɓe lawol gotol ɓe o haaldano wadde ɗumen to nder appartement makko privé tawateɗo to wuuro witego Uyo ene tawe tigui e nder état mo Akwa Ibom non caggal nde o addi toon ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo rewɓe o haalde mumen wonde kay so beltini fittade makko tigui beltinima fittade makko wonde mumen kamɓe ɗiɗo kala lawol gotol ma waw ƴewandeɓe kamɓe ɗiɗo kala golle to gollotono to woni to wite ni poste e saaha tigui o woni beelemma fittade makko emo wondi ɓen sukaɓe ɗiɗo rewɓe ko ɗon tigui o fukki e leydi noon sukaɓe rewɓe noddi taw toon wonnoɓe ɗon ko ɗon tigui nde police tini ari tawi o hawre ladial e oɗo saaha joni noon ene yakora tan yoɓi fittade makko ko caggal kayde o jokkodiri e ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo taw kadi ko tampere ko ɗum saabi haw heeɓi hen ɗum ha wasi hen fittadu makko e oɗo saaha joni noon sukaɓe ɗiɗo ɓe kala tawi juuɗe police losgoji nana jokki hen beele kayne ande tigui holko yoɓi fittadu makko habaruji men ɗemgal Pulaar koto RD Congo paade woni république démocratique du Congo ko tana musto waɗi toon jamma hanki o e nder fleuve Congo woni tigui e nder maayo mabɓe wongo witego fleuve Congo maayo noon e wiide Nestor Magbado ko porte parole adjoint gouverneur région mo Mongola to tana o waɗi to holliri tigui wonde ko laana ndiyam yiwi toon bateau mawɗo yiwi toon fodde 51 goski jiitama hen o holliri kadi 60 o neɗɗo guila hanki jamma nana e nder ndiyam ko ronkuɓe yitede woni ko porté disparu yimɓe 50 noon jiitama guila hankine guuri Allah dandi ɗumen ɓe kolliri ɗon e hula tigui bilan o yoɗo saaha joni jeero 51 mayɗo 60 goski cuwa yimɓe taw cuwa yitede nana nder maaje nana nder lugge maaje omon yakora tan ma bilan mayɓe ma ɓeyto yoɗo saaha joni région mo Magdabo noon région mo Magdabo holliri tigui altine janggo o maɓe naate ko wiyete dey provincial woni tigui dey e nder oɗon région maɓe naata fodde dey balɗe tati woni sunare nde balɗe tati ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi paaden ko to leydi Liby yimɓe jeegomo tawi kadi ko immigré jeeyaɓe tigui e nder dongre Afrique mbarama tawa ko fellaɓe e nder centre détention nokku to ɓe cokono to ɓe mofta e oɗo saaha joni e nder Tripoli responsable uji de l'ONU tawateɓe nder leydi Liby ɓe kolliri tigui ala ko ɓe mbarda e oɗo saaha joni sowona okkugol yimɓe e nder oɗon centre de détention tawateɗo oɗo saaha fodde ujunnaje tato neɗɗo ne tawe hen kadi on centre nde mahate nde o mahirno tigui mbawka makko ko jaɓɓade ha ujunere neɗɗo e oɗo saaha joni ujunnaje tato neɗɗo ne tawe e makka hollira
irama non ɓeydi hebbinde kewgol yimɓe non koye balɗe ɓennuɗe laamu leydi Libi waɗino tigui ko wiyete patrouille nangude dendagal ɓeena luggo hutortoɓe drogue aji yimɓe hewɓe naggama hen taw ko ɗanniyankoɓe e oɗo saaha joni udda koye nder oɗon kaso kabaruji men ɗemgal pular kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Iran paaɗen leydi Iran ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna gonnoɗo mennoɗo wonde président taw ko président gadano de la république islamique de Iran hono biyeteɗo Aboul Hassan Bani Sadra o yalti aduna noon o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati ko aseda hande o hawre jomi ko to hôpital goto tawateɗo nder Paris lamorgo leydi France ko catala bitegal IRNA woni agence officielle d'information mo leydi Iran kañuma ɓayini habaru o ɗiɗo duuɓi kala noon o wonano karɗo cellal siftinde on noon guila 1981 ko dogɗomo moltoyi to leydi France ko réfugié politique ko réfugié politique ko neɗɗo kadi ɓattinoɗo Ayatollah Khomeini tafnoɗo république islamique mo Iran ko en janvier 1980 ko ndeno suuno yo ardo leydi ndi woni république islamique de l'Iran kono o waɗe jappere laamu ko lebbi 17 caggal ɗum o waɗa destitué woni laamu makko itta koto leydi Afghanistan paaɗen ñalawma hanko e nder habaruji men en kaalino jangu wari watto wannogo tigui e nder juma goto tawateɗo e nder wuuro Kunduz tawa kadi on juma ko juma leñola chiiten ɓuuri wawde julde ɗon on bila noon bila mayɓe ɓeydima no fewi e ñalawma hande o bila ɓeydi ɓenni temedere neɗɗo basɗo hen fittade muɗum ko ɓayi hen ɓuuri temedere neɗɗo basɗo hen fittade mum bila ɗum noon tawa kadi mbiɗen juma waɗi ko nder leegal bitegal Sayed Abba tawategal e nder Kunduz siftinde on kadi e nder siftinde on kadi e nder siftinde on kadi wonde ko siftinde on kadi aleda ɓennutto o aljuma alet ɓennutto o e nder juma goto tawateɗo e nder Kaboul tonde ko jangu wonno toon e nder juma yimɓe jeetato mbasino hen pittali men fedde witende état islamique yeyitima janguji ɗiɗɗi kala koto leydi France uddirten habaruji men Edouard Philippe ko gonnoɗo hoore jagorɗe gadano leydi France e laamu Emmanuel Macron o holliri noon aseda hande o jeenaya lewru yarko ma wonde o tafi landa makko dawrugol o ɓayyini inde landa ka o waɗi discours noon yeeso ujunnaje 3 neɗɗo hakkude yiɗɓe makko e yaadiɓe makko o waɗi discours fodde minutaji fodde heure uji ɗiɗi e nder discours hen o haali fodde ere feccere ko adi komo haala inde landa ka noon o indi ɗum ko horizon ndena jonde noon tawa kadi ko daw nden jonde waɗi ko nokku to wiyete Havre musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo